Fuuta hanki. Meeɗiino welde hanki e Fuuta. Ndeen ko njiɗɗaa fof e Fuuta aɗa yiita. Yimɓe ne nganndondiri, kala mo njiiɗaa aɗa yiita. Hanki ko uji e uji lellirnoo Fuuta. Kesiri tawta kiindi soñaandi na salta. Butaali koɓateeɗi e mumateeɗi ne pilta. Dene ŋaale buudi e jaheeje ngasataa. Uji ne piina, biigi ne piita. Kocce e nebameeje uurɗe dollinaaɗe rewɓe ne ciiwta. Mbatmaaji e ngafaaji ɗo ndewɗaa fof ne pilta. Ɗo ne siftinami gaynaako hanki e karte mum. Buuɗoowo ne fiili tagga ne fali baylol e hunuko mum. Maa tooru mba jewtirgal jawdi mum. Nde gaynaako majjata e mbolooji nder tirde ne foɓɓitoo baali mum. Gaynaako laamɗo ladde lohintooɗo mo artetaake ngam hulde wedere mum. Ɗo ne siftinami hakkunde joom ngesa e gaynaako hanki. Joom ngesa: Abbo dow. Gaynaako: Mi abbaaki. Joom ngesa: Mi warete noon so a reenaaki. Mi jooɗoto e heeñere maaɗa so a jamdinaaki. Gaynaako: Ngonduɗaa ko a hirtaaki. So a memi baalam ɗi anndat mi welsindaaki. Haɓooɓe ɓe mbeldataa, rennduɓe ladde ɓe peccataa. Nan ayaahoy ko daaɗe hiwooɓe huudotooɓe e colli haɓooɓe. Nan daaɗe ɓiɓɓe rewɓe jurminiiɗi e sahaaji lottuɗi e karbaaji haɓortooɓe, e piyanɗe karbaaji sagataaɓe kaccaraaji yooɓotooɓe, e nder kolaaɗe soorotooɓe sorbooɓe. Ndaw dente e kacitaari, ndaw manngo, ndaw gawƴe, ndaw ndampuuji e pale jaljal, ndaw muñal, ndaw pinal e hiwooɓe, ndaw ŋoŋa, ndaw buywal e turooɓe. E ñalnde les caaleeji e huurgooji fooftotooɓe, e ñalnde ko hiñotooɓe e hiñanteeɓe soorotooɓe, ko welnotooɓe e welnateeɓe ornotooɓe. Meeɗiino welde hanki e Fuuta. Liɗɗi e noodi ene lewinoo heɓde a tampataa. Ndeen gubbi doolingaaji jawle ne ngawa ko gasataa. Meeɗiino jonngude hanki e Fuuta. E cukaagu, suuɗo suuɗoondu, sooyirya, nannga burri e pijirlooji sukaaɓe. Meeɗiino jirwude hanki e Fuuta. Bawɗi so piyi sukaaɓe gure cattiiɗe nootitoo. Bawɗi tunnga, ɗaɓɓa, cerkita, kelle poɓɓa, moni kala woɗɗitoo. Mbiruuji sinndiiɓe ndaalaaji luttooɓe mariñaaji paloonde paltoo. Cooynuɗe e ŋaayelaaji, cokkooji, senebaaji, cowtiiji yeeso e caggal ne mbittitoo. Meeɗiino jirwude hanki e Fuuta. Dognirgal pucci e gelooɗi hanki ne jirwunoo, maa danndulaaɗe e fiifiire hanki ne welnoo. Meeɗiino welde hanki e Fuuta. So boombi peŋoyii hiirde to diŋiral, kelle gilli gulaali noddi dental. Sagataaɓe paarniima cariima e ngal diŋiral. Moni kala ne yima giɗo mum ne manta njool mum. E ndaw juulgal. Ɗo alaa mawɗo e cukalel garɗo Fuuta gorko. So diŋiral fusii giɗo fof fuufa giɗo mum e teelal. Kono jamma juuwi koode ñaari heddi ko bayngal. Ma a nan giɗo duusam hiiri felliima baawngal. Meeɗiino jirwude hanki e Fuuta. So a hawrii e suro e nder Fuutankooɓe, njiyataa ko fooɗondirooɓe, duurondirooɓe, wappondirooɓe, ellee ngolo hoolondirooɓe, cooynoɗaa pir bappi ellee jiŋondirooɓe. Tawa alaa ko woni so wonaa yiɗondirɓe moƴƴere fooɗondirooɓe. Yimɓe ngonda e cukkum cakkum jagguɗum ɗalɗum haa wayno yontaa. Ko ɗo njiyataa wifooɓe e wifateeɓe, njiyaa ɓoosooɓe e ɓoosateeɓe, ellee yoɓooɓe. E nder hoɓɓe ko ngaflaaji moolooji kolli e hoɗooɓe. Ko ɗo njiyataa giɗo duusa giɗo mum heddoo ne miijoo, heen sahaaji hoore mum ne waajoo. Ɓe ceerta heddoo moni kala ɓernde mum ne bujjoo. Meeɗiino jirwude hanki e Fuuta. Jammaaji leeleeji, pekaan, dillere, kerooje, hay so ko e ciifde ko leeleeji kawrumi. Fuutankaagal ne welnoo, hay so ko e wanngooji ngol. Meeɗiino welde hanki e Fuuta. Hannde, ko weeɓnoo fof satti e Fuuta. Ladde oli, aynaaɓe ngam yooro ngaynaaka eli. Awooɓe, remooɓe ngam ŋakkeede ndiyam e hiɗɗi mecce mum en celi. Ndiwri e ndaayri eggi e Fuuta haa teeli. Ndaw ko yurmi.